Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Eɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, o taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama, neeminɗo en ɗiɗo neemaaji mawɗi, artikuɗo en wongol en julɓe. Neema ɓurɗo mawnude e neemaaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴori jiyaaɓe makko ɓen e hoore ndii ɗoo leydi. Ɗum wiyetee neema peewal ngal, ɗum wiyetee neema lislaamu o. Ko on ɗon ɓuri mawnude. Amma luttuɗi e neemaaji makko ɗi, mo wi'i neemaaji Allah ɗin e dow men hino ɗuuɗi, haray ko goonga o wowli. Kono haray goonga on hino manki. Parce que so a wii neemaaji Allah ɗin e dow meɗen hino ɗuuɗi, wa'ay wa si tawii no woodi neemaaji goo kadi iwrooji cenɗe go'o, hara naa immorde e Allah subhanahu wa ta'ala. Tawi neemaaji Allah ɗin e dow men no ɗuuɗi, wa'ay wa si tawii no woodi goɗɗi goo heddiiɗi, neemaaji ɗi tawata naa e senngo makko woni ko iwri. Tawi le o wi'i, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Kala ko heɓuɗon immorde e neema, haray ko immorde e Allah subhanahu wa ta'ala. On alaa ka heɓon neema, ko wiyetee neema kon si wanaa ka makko. Ko waɗi non, kala ko wiyetee moƴƴere kon fow, kanko jeyi. E hoore ko o jeyi kon kadi, himo jogitii kadi. Hiɗa jeya goɗɗum, tawa a anndaa fii mum, tawa yahay ka yiɗuɗaa e ka yiɗaa. Kono ko kanko jeyi kala ko wiyetee moƴƴere kon fow, ko kanko jeyi, himo jogitii ɗum kadi. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khayru. Ko an Allah subhanahu wa ta'ala woni ko jogitii laamu. Hiɗa okka laamu mo yiɗuɗaa okkude laamu. Wanaa hiɗa okka laamu mo yiɗuɗaa. Wanaa hiɗa okka laamu mo yiɗuɗaa. Ko hiɗa okka laamu mo yiɗuɗaa okkude laamu. Sinaa ɗum wonayno, "Tu'til mulka man tuhibbu," kono ko "man tasha'u." Ka hara Allah yiɗuno Firawna, si okki mo laamu. Kono Allah yiɗuno okkugol Firawna laamu, kono hari o yiɗaa mo. "Tu'til mulka man tasha." Hiɗa okka laamu on mo yiɗuɗaa okkude laamu. "Wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Hiɗa jattitana laamu on mo yiɗuɗaa jattitangol laamu. "Wa tu'izzu man tasha." Hiɗa teddina mo yiɗuɗaa teddingol. "Wa tudhillu man tasha." Hiɗa hoyna mo yiɗuɗaa hoynugol. "Biyadikal khayru." Ay al khayru biyadika. Kala ko wi'etee moƴƴere kon fow, ko e junngo makko woni. Ko e junngo Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'etee moƴƴere kon, ko wi'etee cellal, ko wi'etee ganndal, ko wi'etee juutugol balɗe, ko wi'etee zurriya, ko wi'etee cellal, ko wi'etee kisal, e maloore, e jawdi, kala ko Ibnu Aadama faaletee taa himo yiɗi ɗum no moƴƴani mo, ko ɗum ɗon fow wi'etee alkhayru. Ɗum no ka junngo makko mo jogiti. Ko kanko tun, kanko Allah subhanahu wa ta'ala tun, ɗum ɗon hertori. O yiɗaali jiyaangel makko. O teddini ngel haa o holli ngel ka on khayru ɗon woni. Ɗii piiji lintaaɗi ɗoo, ɗii piiji ɗi lintuɗen ɗoo, ko wi'etee ko cellal e kisiyee e laamu, o yiɗaali hay e gooto e ɓe o tagi ɓen, wanaa malaykaajo, wanaa jinnaaru, naa ɓiɗɗo Aadama, wanaa annabaajo, naa hay Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallama woni ko ƴellitii ka ɗum woni ɗon, anndi fii mum. Hay gooto, kanko tun anndi. Ɗum so wi, "Wa indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu." Saabiije mbirndan ɗan. Saabiije arsikaaji ɗin. Arsikaaji ɗin, ɗii ɗi sifiɗen ɗoo. Saabiije mun ɗen ko kanko jogitii ɗum. Hay gooto anndaa ka ɗum woni si wonaa kanko. Ko ɗum waɗi si on gaybu ɗon, o woni kisiyee on e neemaaji ɗin e kala moƴƴere ko bani Aadama faalete e kala moƴƴere ko Allah hertori, ko o jeyi, ko o jogitii, ɗum woni on gaybu ko faandaa ɗon. Ko ɗum waɗi ko on gaybu ɗon tigi tigi woni ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki e aaya Alqur'aana, kono ko e ɗenngal makko kanko Rasul sallallahu alaihi wa sallam, o wi'i si mo anndunoo fii mum o nokkayno haa yona. "Law kuntu a'lamul ghayba lastakthartu minal khayr, wa ma massaniya suu." Hara miɗo anndunoo ka cellal woni, e duuɓi, e hisugol ɓiɓɓe muuɗum, e maloore, e jawdi, e jaahu, e teddungal, e ɓuttu, hara miɗo anndunoo ka ɗum woni. Nelaaɗo koy, Nelaaɗo woni yewtude. O wi'i, hara miɗo anndunoo ka ɗum woni, mi nokkayno ko yonata. "Lastakthartu minal khayr." O wi'i, ko wi'etee kon bone memataano lan. Ko e hoore ɗum mahaɗen, wonkiiji men ɗin ko mahaa ko e hoore yiɗugol jawdi, e cellal, e ɓuttu, e teddungal, e jaahu, e aljanna. Ko e hoore ɗum mahaɗen. Wonkii kala no faalaa ɗum. Wonkii ki woni annabi, wonkii ki woni banndi, wonkii ki woni lanɗo, ɗum hino wela ɗum. Allah daali, "Wa innahu li hubbil khayri la shadid." Moƴƴere nden ɗum, ɗum hino wela mo. Ɗum no wela ɓiɗɗo Aadama on. Ko ɗum acci aaya o wi'i, Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum waɗi, si o wi'i wondema hara mo anndunoo ka ɗum wonnoo, wano ardi noon ka Suratul A'raf, "Lastakthartu minal khayri", ɗuɗɗinanayno hoore an ɗum. Ko wi'etee kon kadi satteende, tampere, memataano lan. Kono ndaaren, si o heɓuno ɗum ko o wi'i kon haa o yonni, kanko Rasuul, jaka ɓay naa kanko anndi ka woni, sakko o nokkana hoore makko haa yona, jaka o nokkaano. Ko fii honɗum? Wonde o sattirteno fii dépense ko ñaamee, haa wona lebbi tati timmuɗi tis, lebbi tati, tawa wureere sagginaaka ka makko, tawa ko ñaamaa ton ko ndiyan e tamaro. Ñande goo heege nangii mo, kanko Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Heege ngen tiiɗi haa tawi kanko Rasuul o waawataa jooɗaade, o waawataa daragol, o waawataa waalagol. Sabu heege, o yalti jemma. Muuseendi heege yaltini annabaajo Allah on jemma. O fotti e sahaabaaɓe ɗiɗo, no gasa wonde Umar e Abubakar, maa woɓɓe goo ɓe wonaa ɓen. O wi'i, "Ko honɗum watton ka yaasi ɗoo, ndee leere ɗoo?" Ɓe wi'i, "Wallahi, Nelaaɗo, men weela, tawi men waawataa waalaade." Ɓe maaki, "Yaltinaali lan, sinaa ko yaltini on kon onon kadi." Ɗum ɗoo goonginii ko aaya o wi'ɗaa kon, hara mo anndunoo ka nokketee, o nokkayno, hara hewtanaali mo. O wi'i, "Memataano lan kadi bone. Memataano mo kadi bone. Wa ma massaniya suu. Memataano mo kadi bone." Ngen heege ko suu'u. Piyeede yawmu Uhud, haa ñiiƴe makko solee, ko suu'u. Heɓugol ɓiɓɓe njeeɗiɗo, ɓe fow maɓɓe ɓe maaya e gite makko, o surra ɓe fow, haa lutta gooto, ɗum ko suu'u, jaka memuno mo suu'u. Ɓay o anndaa ka ɗum ɗaa woni. Jooni non, wanaa on, wanaa Muhammad woni ko yi'i ka ɗum woni. Ko ɗum waɗi so wi'ɗen saabiije ɗon, saabiije mbirnan ɗan, saabiije arsikaaji ɗin e jaawu e laamu e teddungal, o wi'i ko kanko jeyi ɗen. Mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu, alha'u ta'ulu ila al mafatih. Hay e gooto anndaa ka ɗen saabiije woni si wanaa kanko. Ko fii honɗum saabiije ɗen wonani jam'u, woni ɗe buy, hanno wona saabiwal gootal? Ko ɓay ko o tagi kon fow, Fuɗɗori ñuundi ndin, haa hewti lingi ndin e gilndi ndin e mawba mban e an. Ɗum ɗoo fof muuɗum himo senndani ɗum ɓen ko ɗum foofata kon, e ko ñaamata kon, e ko yarata kon, e kaaɓanɗe mum, e cellal mum, e zurriya mum, himo senndi ɗum fof, waɗani kun kala magasin ngu mum kun, sosi jogii saabiije ɗen. Kanko Allah. Allah daali, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha." Alaa daabbewol hay e gootel wongel ka leydi, riɓoowel, wiyetee daabbe, ko kala sottanoo hum hoore mum hara duñaaka, hara naa buton ñoƴƴa, fuɗɗori ñuundi ndin e mawba mban e an. Alaa hay gootel wongel ka hoore leydi ɗoo, si wanaa ko Allah fawi arsike maggel on. O yiltoyi non, o yeeti en ko honto ɗum woni. Allah daali, "Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum." Alaa hay e huunde e ɗum ko lintaa ɗoo, si wanaa meɗen jogii magasin hum mum kun. Magasin hum mum, ka arsike makkum, programme makkum fof waɗaa ɗon, sokaa ɗon, jogii saabiije. Ko ɗen non saabiije non ɗin magasinji fof wiyetee mafatihul ghaybi, ko patron on jogii. O wi'i o jippintaa kadi si wanaa ɓen ko faalaa ko. "Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum." Ko a wonaa ɗo eɓɓaneede sintinanee, ko gooto jogii ɗum, mo ƴattiranoo faaliraa o. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓen senndindiraa jawdi e arsike. Jawdi ko kala ko mooɓuɗaa. Arsike ko ɓen ko dunkitorɗaa o. Kala ko kuuɗi an ɗinni, ko villa an wonni, ko magasinji an ɗinni, ko centre commercial an wonni, iwi ɗoo haa hattoy to fof ko min jeyi, ɗum ɗon fof wiyetee jawdi. Arsike on non, ko ɓen ko ñaamuɗaa o, dunkitorɗaa o. Mo mooɓa haa yona, o inna kala ko wi'etee fof sukkar, wanaa yaa ɓatto. Sikki arsike maa on ɗon haray, ko wi'etee sukkar kon on juuli e Nelaaɗo ɗum ɗon. Kala ko wi'etee teewu kon, naa yaa ɓatto. Hino ɗon, pour talle, jogiiɗo wano a 1 million de dollars, on teewu ngu o faalaa o, o ñaamay, kono wi'aama haray arsike teewu on, an on haray ittaama. Donc, arsike taaɓanɗe e ɗii ɗoo piiji fof. Jawdi ndin ko kanko jeyi, kanko jogii, a innoray ɗon. A innoray. Kono seedee naa an jeyi haray no jinndude. Anay goɗɗo no wi'a, la wallini 50 millions francs guinéens ka banque. Wi'i hiɗa naɓiri ton, kono ɗi waalaaki, ɗi alaa ton. Ɗum no yiltondirde. Alaa ton. Si tawii mo kala buuɗi mum ko wallini kon ka banque, ɗi memaama wo tuma o ari, aduna on satta e nde wootere, jamaa on maa fota e hoore mum. Wi'i hiɗa naɓidi ton, kono a wallinaali ɗum, ɗi waalaaki ɗon kan. Ko woni yiltondirde. Économiste ɓe ɓen, lugguɓe e alluuje ko wiyetee kon économie, no woodi ɗon e nder économie ko ɓe innata thésaurisation. Laawol kisal ko laawol peewal. Tawi ko yewtugol fii piiji wonooji ɗin sabu haa leydi satta. Jamaa on maa fota e hoore mum, ɓe inni ko wiyetee thésaurisation on kon no sattina leydi. Ko honɗum woni ɗum? Ko tuma nde mo kala ƴetti mbuuɗi mum ɗin towni buuto o wallini ɗi ley ton. Taa kanko tun anndi fii majji. Hara ɗi alaa sirkiɗude, ɗi alaa jinndude. Sattay. Ko ɗum non waɗi si système banque on créa fii yo ɗi tournu, yo ɗi yiilondir. Nde tawnoo ko kanko jeyi ɗi, ko ɗum waɗi kanko tigi himo yiɗi yo ɗi jinndu, yo ɗi yiilondir. Illa an takuna tijaratan tadurunaha baynakum. Tawa mbuuɗi jinnday ɗi hayloto. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko hertori ndee ɗoo moƴƴere. Ko ɗum kala ko heɓuɗaa kon fow, e ko wiyetee neema, e ko wiyetee moƴƴere, ko o jeyi. Ɓe yetta mo e dow ɗin neema. Kono non ko ɓuri mawnude e E ko okki kon fof e neemaaji makko ɗin, ko on mo okki la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Wonugol ngol julɗo, ɓay ɗum ɗon kadi ko kanko hertori. Ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala hertori ko wiyetee peewal kon, kanko jeyi ɗum. Ko mo faalaa o okkorta ɗum. Ko mo faalaa o o fewnata. Mo o faalaa o o majjina. Ko o waɗi wo ko ɗum haani. O wonaali mo no falja, o wonaali mo no woopa, o wonaali mo no jawko. Jiyaa ngel wi'i, ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala majjinanta goɗɗo haa gasa o naata mo yiite? A miijike ɗon Allah tooñii, haray an a karkilaali. O tagi jiyaa ngel makko, tawi ko fii yiite o tagirani ngel, fii yo ngel sumoy ngel naatoya yiite. Ɗum ngel hoddirana haa gasa. Ko kanko jeyi jiyaaɓe makko ɓen. Ko kanko deesidata e fii maɓɓe kadi. Si Allah deesidii fii ko o jeyi kon, ko o tagi kon, o jeyi. So deesidii ɗum ɗon, haray ko honɗum naadi haala maa ton, ko honɗum o tooñi? An so a immike ɗoo jooni, a yahi Sarlon, a yanngoyke, a jatti jaman, haa heɓike seeɗa. A arti Lagine. A ƴetti mbuuɗi, a soodi otooje ɗiɗi. Ngala ngal a ƴettanii ngal lootooɓe e dankotooɓe e yurnitotooɓe. Ngala ngal a addii ngal haa Madina, a soodi marto mo townata. A lanci ngal ɗon. Ko hombo ñaaway ma, ko hombo kondanay ma? Hay gooto, sabu ko yangi ma, ko an jeyi, ko an ɗaɓɓoyi addi lanci. Ko haɗi acciten Allah, acciten mo e ko o tagi ko. O sunna ko o faalaa sunnude kon, o neemina ko o faalaa neeminde kon, ɓay kanko jeyi. Ɓay ko kanko jeyi, ɓay ko kanko deesidata, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni non ko si tawii o jonnii keefeero on tan, mo taguɗo on fii yo sunnu, fii yo naadu mo yiite, yurmeende makko yaajunde nden e moƴƴere makko nden, so accanii mo woni duuɓi 70, duuɓi 30, o ñaamii, o yarii, henndu wifii mo, duwanooɗo taggeede tun naatee ka yiite, ko ɓay o heɓii on tan, waɗi so on ta hunnduko makko, wi'i Allah no tooñi maa tooña. Ko yurmeende makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si tawii en waawii anndude ɗum, on say non ɓurten yettude Allah subhanahu wa ta'ala, sabu ko o fewni en kon, annden en heɓii ko mawni. Saanga ɗum arno, oo ɗoo tawhiid, kaa ɗoo diina Lislaam, ɓay gomɗinal ngal naataama e ɓerɗe heeferaaɓe ɓe, e gomɗinal ngal, astagfirullah, naataama e ɓerɗe julɓe ɓen. Ɓe gomɗinii haa gasi, ɓe yii ko ɗum foti kon, ko ɗum weli kon, way waɗi tawi ɓe bunngiray ɗum. Allah daali, "Dhalika bi anna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan." So yii on waawi daragol, ƴetta kaafaaje, wakkiloo suusa, haɓugol fii no kaa ɗoo diina Allah ñiiɓira, hay so maayii hara ɗoo welti. Ko sabu piiji tan, ko ɓay Allah yiɗinii on gomɗinal ngal. Ɓay o yiɗinii on ngal kadi, o cuɗanii on ngal kadi, o labbinanii on ngal kadi. Dhalika bi anna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. O cuɗinani on gomɗinal ngal kadi ka nder ɓerɗe mon, fii yo welu on, tawa on tertotaako, taa ko no jokkirɗo woo weliri on. Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. O añini on geddi yeddugol, kañum e faasiqiyaagal sortagol e ley ɗoftaare Allah, kañum e goopi e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi si wawɗon ni. Amma ɓeeɗa kadi, ɓe cuɗinana ko ɓe jokki kon. Allah daali, "Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana." E ŋalɗaali, a ŋalɗaali, a haawaaki. On mo cuɗinanaa ɗum golle makko bonɗe ɗe, o yi'i ɗe kanko ko moƴƴe. O yi'i tawi hertinan hakimo. Goɗɗo noddee, Interview ka télévision, o jooɗo. Mo duuɓi 77. Ko ni tuma fuɗɗiɗaa o yimugol? Hari ko duuɓi 5 mi jogii. Mi yimi, mi hoƴi, mi tappi aduna Allah on fow. Mi heɓii teddungal e mum. Mawɗo mo duuɓi 77, hino wi'a heɓii teddungal e tappugol jimbeeru. Minen ko jimbe on min jokki. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Eɗen yetti Allah. Hannde min foolaaka e tappugol jimbe. Anndi fii jimbeeru on cuɗinanaama mo, o yi'ii wondema teddungal e sitte mo heɓi on e carrière musique makko on ɓuri ɗum alaa. Fara'ahu hasana. O yi'i ɗum ɗoo ko moƴƴi, ko ɓuri ɗum alaa. Ko ɗum waɗi ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, toroo kadi tabitugol e ngal peewal, toroo Allah bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma, fii on ko wonu e ngal peewal, hara o dirtaali, hara o sottaali. Sabu Qur'an no wi'i wondema Allah subhanahu wa ta'ala no waawi heƴude hakkunde neɗɗanke on e ɓernde makko nden, o yiltinora muraadu ɗum non nde wootere. Dali, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi." Wa'lamu, annde, anna Allaha, no Allah, yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi. Mo heƴa hakkunde neɗɗo e ɓernde makko nden, o waylita nde wootere. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, neɗɗo no weetida e gonɗinal, o ñallira e keeferaaku, o hiirida e gonɗinal, o waalida e keeferaaku. E nder quelques minutes, ta muraadu ndun sanji. Ta ndu waylitike. Tawa muraadu ndun waylitike e nder quelques minutes. Jooni non ñiiɓuɗo tabiti e dow ɗum ɗon, oo ɗoo yo hamdino yetta Allah subhanahu wa ta'ala, o weltora neema o, hara o yi'aali ko mawni ɓuri la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sabu hannde ko yi'oton o aduna ko crise heɓuɗo aduna on ko huunde wootere. Ko kala ko gasete doganeede kon fof doganaama heɓike. Ko on problème tun aduna on heɓi. Joomiraaɓe doole ka aduna ɗo, ɗaɓɓuɓe aduna on. Dariiɓe wi'i ko kamɓe woni maccuɓe oo ɗoo aduna. Ko kamɓe jeyi mo, ko kamɓe tunsitorta mo. Ɓe jokki aduna on haa ɓe hendike kala ko ɓe faalaa kon fof, ɓe hendike, luttaa ko ɓe ɗaɓɓa hannde kadi. Ko parce que neema on si, neema aduna on si timmanii keefeero, o bulokoto. Neema aduna ko waawata timmande wo o heƴa, hara o lorraali, ko julɗo. Julɗo on neema on no waawi arde haa ka top, tawa haa jooni himo e jam, o alaa problème. Kono keefeero on, no neema on timmiri e dow makko, o feetay, heƴataa e makko. Ndaaree joomiraaɓe gannde, ɓe waɗi statistique, des études bien menées. Joomiraaɓe gannde spécialiste ɓe, ɓe yurnitike e gannde maɓɓe haa ɓe taskike, ɓe tawi ko wiyetee ko wartagol, des cas de suicide. Ɓe ndaari, ɓe tawi wartagol ngol ko ɓuri ɗuuɗude ko e leyɗe ɓurɗe hettaade ɗen. Leyɗe ɓurɗe hettaade ɗen ko ɓe wartata. Par exemple, wano pays ji Scandinavie ɗi, kañum e pays ji e nder wano États-Unis d'Amérique e sifa ɗi, ɓurɓe hettaade ɓen ko ton wartagol ngol ɓuri ɗuuɗude. Ko fii honɗum watta? Si tawi ko maapinnoo mo ko fii ganndal, o jannga o heɓa doctorat heña. Si tawi ko maapinnoo mo ko fii jawdi, ko pays ji ɗi excédent watta. Excédent, par exemple, la Norvège, kamɓe tuma nde kala ɓe waɗi statistique. Assemblée nationale maɓɓe waɗi statistique, woodi budget ji ɗi wo, si hitaande nde lanni, kamɓe ko excédent. C'est-à-dire, dépense ji ɗin fof si ittaama, recette ji ɗin fof ittaama, fonctionnaire fof yoɓaama, heddoto kadi wa ɗin ɗon kadi, ɓe jiɓo ko honɗum ɗi watte. Wona Norvège. Jooni non tuma buuɗi heɓike, jawdi heɓike, ganndal heɓike, ñaametee no liiɓi. Jiwɓe kono faaliraɗaa wo, tuma non ɓe waɗi haa yoni, tawi alaa ko ɓe warta wo, ɓe warto. Ɓe yaha ɓe warto kisan jooni, tawa heƴataa hannde kadi e maɓɓe. Jooni non ko heɓi o aduna men ɗo fewndo e ɗii guerre ji ɗi yi'oton, e ɗii attentat ji ɗi yi'oton, e ɗii problème ji aduna on, ko wonɓe dogande aduna on ɓen heɓi. Ko ɗaɓɓetee e aduna on kon fof, tawi ɓe luttiraaka ɓe faalaa hannde kadi. Ɓe feeti non, ɓay na julɓe, ɓe tawi hannde kadi, jooni ko ɓe yi'i, ko aanini ɓe, maapini ɓe, ko ɓuri ɓe woo, ko ɗum ko noddintee ko juulee. Ɓe noddinooɓe juula, fii ɓe no aanini ɓe. Ko mulugol ɓen ɗon mula jikkuuji maɓɓe ɗin, liɓa geerji ka leyɗe maɓɓe, tawa ɓe ɓuttinta, sakko ɓe miijoo fii rewtagol Qur'aana maa juulugol maa jokkugol enɗam. Ko ɗum heɓi aduna on. E ɗum ɗon no tindini mawnugol kaa ɗoo diina e teddugal makko e jogagol kaa diina valeur. Si tawi puissance ji adda Allah fof jooni, ko ɓe luttiri force dariiɗo yeeso maɓɓe, aaninɗo ɓe woo, ko laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah, moodi annden ɗum no teddi, no mari valeur kaa. Laawol kisal ko No teddi, no mari valeur. E hara le pellet kadi, ko huunde nde ɓe woni nanngodirde e muuɗum nde tawata ko kayre liɓata puissance ji maɓɓe ɗin, ko kayre liɓata doole maɓɓe ɗin. Si ɓe tertaaki ko wi'etee kon laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, ɗee doole maɓɓe fof e gannde maɓɓe fof mulay, ɓe wonday jaasɓe. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaa, hari sifa ɓee no woodunoo, sifa États-Unis d'Amérique no woodi, sifa Europe e force ji mum no woodi. Hari empire byzantin, sifa ko wi'etee Farisiyankooɓe ɓen ko, kañum e empire ji Rome, joomiraaɗi doole e puissance ji. Par exemple, wano empire Farisiyankooɓe ɓen, hari ɓe waɗi 12 000 ans, duuɓi 12000, civilisation maɓɓe on, empire maɓɓe on no ka hoore leydi no marsuɓe. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaama haa gasi, o immini délégation ji e ɗin empire teddinirgol ɓe l'islam. Ko teddungal mon mi nelaama l'islam o ari. Ko ɗum tun ɓen ɓe émissaire ɓe ɓe yawni. Tawi ko lettre ji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam windani ɓe. Ɓay ɓen ari haa ɓe hewti, ɓe yottini e lamɓe ɓen haa gasi. No wayi ɗo jooni, wa si tawi wi'aama ɗo, lanɗo Amerik on naɓanaama lettre, wondema l'islam no feeñiri nokkel kaari ko teddungal makko. Maa ɗum lanɗo Faransi on, l'islam no feeñiri nokkel kaari ko teddungal makko, annabaajo on ko nii wi'etee, teddungal makko. Ɓe toraa wallitagol nder ko ɓe waawi woo, ɓe toraa naatugol. Wi'aaka si ɓe naataali, ɓe waray ɓe, maa ɓe déclara guerre. Ko teddungal mum tun. Woɓɓe maɓɓe janngu lettre on haa gasi, ɓe inni ɗum no metti. Ɗum ko yawre. Ko yinkoy pelle, ɓay hari Makka ko pelle, yimɓe ɓe civilisa, haa hannde deftere jippaaki e maɓɓe, technologie yi'aaka ton. Ko wuurunooɓe e commerce. Ɓe alaa hay bus. Ko ɓe yimɓe ɓe tawata hay goɗɗo anndaa fii mum. Ɓe alaa ka taariika, ɓe alaa ka histoire. Foire internationale watta Washington yi'ee ko ɓe moƴƴini. Otowal maa ɗuma. Ɗum no metti haa ɓe yawike. Lanɗo seeka ɗon lettre on kisan. Ɓe ara ɓe yottina e Nelaaɗo. Ɓe na o lanɗo kaari seekuno lettre o, Nelaaɗo maaki o seeki laamu makko. Yiltoyi, ɓay ɓe dartoyike haa gasi, ɓe dartike diina kan, ɗin empire ji ɗi fof majji l'islam lancuno ɗi majji liɓi ɗi, monti ɗi e nder histoire aduna o. Monti ɓe fes e nder histoire aduna o. Wano ko wiyetee kon empire farisiyankooɓe ɓen. Ko fewndo Seydina Umar bin al-Khattab, ko nin jihaadi ɗo wiyetee Qadisiyya. Seydina Umar ɓay o lontike, Seydina Umar wi'i, tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakino, tawi ɓe Madina, ɓe maaki ɓe yi'i tapiiji weƴƴitiiɗi on ka roi, ka lanɗo on, ɗen leyɗe, ɓe yi'i ɗum no weƴƴita Madina ɗo. Tawi ɓe maakino ɗum. Jibtoy Seydina Umar wi'i, ko yo yiite huɓɓe e maɓɓe, laamu maɓɓe ngun liɓe e leydi haa gasi. Seydina Umar bin Khattab ƴetti sahaabaajo no wiyee Sa'd ibnu Abi Waqqas. Wi'i ko an woni général on, général de guerre. Ɗo faalaa yo laamu ngun waylito, tapiiji ɗin arta no Nelaaɗo maakirnoo non. Ɓe immii, ɓe yehi e bimbi on gootun, ɓe halkiti maɓɓe, empire o yani e leydi. Romain ɓe ɓen kadi empire maɓɓe o yani e hoore leydi. Ko nii fii maɓɓe mbuliri, yaniri haa gasi. E tawde ko ɗum waɗi ɗin empire ji fof ko ɗi liɓaa kon fof, l'islam o luttidi e teddungal mum ngal fewti e nder aduna o. Haa gasi. Sabanɓe maɓɓe gantinɓe gaa ɓen, ɓay ɗum ɗon sansondirii haa gasi. Wonti jooni Amérique heɓii doole, Europe heɓii doole. Julɓe ɓen jaasi haa gasi. Yiltoyi sabaɓe maɓɓe ko wi'i histoire on holli koye hari ɓe dolni. Ɓe wi'i kadi ɓe artay kadi, ɓe artitay doole maɓɓe ɗen kadi. Aray haa hewta. Wona André Malraux. André Malraux, le célèbre écrivain français. O wi'i, le 20e siècle, c'est le siècle de l'islam. O wi'i, la grande. O inni, c'est que le prophète des Arabes a instauré dans la grande Arabie s'étendra jusqu'au cœur de l'Europe. Aucune force. Aucune force ne pourra contrecarrer cette grande civilisation islamique. André Malraux, o wi'i wondema qarne 20ɓo on, o wi'i ko qarne l'islam. O wi'i huunde nde annabaajo Arabu ɓen sinci e nder Makka. Wo ɗum saakitoto ara haa hewta ka nder ɓernde Europe, ka mi jooɗii ɗo, tawi nde ñande mo jooɗii Paris. O wi'i hay huunde waawataa dartaade. Hay huunde. Journaliste jo wonɗo le plus célèbre des journalistes français, neeɓaali ɗo hay seeɗa, yonaali hay duuɓi 3, ka o wi'i, o waɗi statistique, hitaande kala hitaande, yimɓe 300 français ɓe no naatude l'islam. O wi'i ɗum aanini maatini. O wi'i ɗum aanini ɗum maatini. Si tawi ɗum ɗo fof ndaaraama, haa gasi. Wonɗo julɗo o, aynuɗo ɗum ɗo, reeni ɗum ɗo no yaarude wano Allah fodiri non, haray mo luttiri ko o suno. Ɓay ko guerre idéologique. Ko piro. Ko guerre idéologique woni ko yalti e nder aduna o. Wonaa fii hara enen hiɗen jiɗi fii sayre, fii ko ñaamee. Aduna Allah o feƴƴiino, fii ko ñaamee, fii ko ɓornee, ko ñawndoree, ko yaaree lekkol. Jooni ko lutti hannde kadi, ko faamu am mo mi faami on. Ko mi yii kon, ko Firawna wii kon, "Wa ma urikum illa ma ara." Mi hollaali on sinaa ko mi yii kon. Jooni ko faamu am mo mi faami on, ko yo fof faamine on faamu ma imposé mo. Ko ɗum ɗon, ko ɗon fewndanii ɓe. Ko yo aduna Allah on fof yi'ir no ɓe yi'irata non, nanira no ɓe nanirta non, ɓornora no ɓe ɓornorta non, ɗaɓɓira no ɓe ɗaɓɓirta non, yaara no ɓe yaarata non, ɓe contrôla économie jawle aduna Allah on fof, ɓe contrôla ngaandi maɓɓe ɗin e culture maɓɓe on, piiji ɗin jeenay sappotaako kamɓe nattante e leɗɗe alarba, colonisation ara à tel point, tawa suusta miijitaade. Ko yaawi Amérique, France, miɗo faalaa miijitagol, sappoto seeɗa. Ɓe miijitoo haa gasa ɓe nda ko ɗum ɗo, hay so a miijitaaki. Ɗum ɗo mi wii. Ɗum wiyetee guerre idéologique. Hannde ko ɗum fewndi aduna. E tawde noon, ko wiyetee idéologie, ɓurɗo mawnude, ɓurɗo dolnude, tafoowo wonkii ɓiɗɗo Aadama, jonna mo cuucal, o yalta e ley coloniseede, ko ko wiyetee kon laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko ɓen ɗon ɓe rokkoti e mum, ko ɓe ŋaanini ɓe. Wakkiliiɓe ɓe waɗugol kaalahum e kaftaani hum tuunukum, ƴawa e hoore babum, si noddinaama yaha juuloya, tawi ɗum no ɓurani ɓe hoɗugol Washington e koore e ñaamete e moƴƴo. Sifa so yii ɓen ɓe Afghanistan e ɓen telen ɗon, tawa hakkati ko ɓen ɓe daari haa ɓe tawi alaa ko woni ka nder ɓerɗe ɓee ko. Goɗɗum no ka ɓerɗe ɓee ko wiyetee diina, ko wiyetee liimaanu, ɓe ronku fii ɗum ɗon, ɓe ronku ɓe ɗaynira. Ko ɗum ɗon maapi. Ko ɗum ɗon maapi. Ko julɗo on tun no waawi feŋaade e ɗum ɗon, o luttida e mum. Sabu ko o aawaaɗo e muuɗum, ko o tutaaɗo e nder muuɗum, kanko julɗo on. Jooni non, ɓay ɓe arii ɓe yeenii marsaali, ɓe addii chaîne ji télévisé marsaali, ɓe weeɓitii jawle marsaali, ɓe inni jooni hino huɓɓe yiite. Huɓɓe yiite. Ɓe programme guerre e leyɗe julɓe aduna Allah o fof, tawa kala ka noddintee ko yo fettu, ko yo huɓɓu. Wona leydi Sarlon. Duuɓi deƴƴaaɗi, ko wiyetee affaire chrétien yaagal ngal, catholique yaagal ngal no e nder ndin leydi. Alaa leñol e nder Sarlon ngol alaa coociiru muuɗum, coociiru mum, ka ɓe arata ɓe wi'a Allah ko tato. Le Père et le Fils et le Saint-Esprit. God Father, no ɓe wi'rata ton non. Ɓe jooɗii, fii fulɓe ɓe naati ton ɓuri un siècle, ɓuri duuɓi 100, ko wi'etee Pullo Fuuta hino e nder leydi. Angleterre e jawle mum, e bonki mum, e ƴoyre mum, e waawgol waɗde évangélisation e piiji mum fof, ɓe taskii haa ɓe tawi ɓe ronku heɓude ko wi'etee kon Fula Church, coociiru Pullo Fuuta. Ɓe ronku ɗum. Ko waɗi non, ko gomɗinal liimaanu ko aawi kon e maɓɓe, permettataa ɓe jaɓugol Allah ko tato, accita diina mum kan ko tawi. Ko a tawan. Ɗum ɗo maa ɗum keefeero. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم جميعا فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. Ko ɗum non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko anndingol on wondema hare ɗen ko hare moonanaaɗe, wonaa haɓeede. Tawa objectif ko ɗaɓɓaa e hare ɗen kon fof ko ɓoorugol gomɗinɓe ɓen. Jikkuuji maɓɓe moƴƴi, e neɗɗankeyaagal maɓɓe ko moƴƴi, kupa relation hakkunde maɓɓe e Allah subhanahu wa ta'ala, hirnina ɓe kala ko wiyetee chaîne bonki, chaîne ji jina, e chaîne ji culture ji ñormo ñarma, taa koye ɓiɓɓe julɓe ɓen fewtu ɗum haa gasa, ɓooroo e aqida maɓɓe on, e tawhiid maɓɓe on, weema wontira ni, ko ɗum woni ɗee bombuje ɗi jeeɗi fof muɗum. Ko hombo anndi ko usine ji jelu pinka woni e nder ɗee leydi puissance ji njani? Kene hiɗon sikka ɗum ko nii tun, ko meere fuu fala fuu ɓe moƴƴiniri ɗum. Kamɓe on le ɓe piirata hannde kadi. À partir de la Deuxième Guerre mondiale, ɓe décidi kamɓe on ɓe haɓata hannde kadi. Pinkaaje ɗen non no moƴƴinaade. Ko homɓe ɗo wona moƴƴinaneede? Quelle est la cible? Ko homɓe ɗe wona moƴƴineede? Leyɗe julɓe wonaaɗe piireede warde e muuɗum, alaa leydi hay wootiri jogiindi usine ka pinkaari moƴƴinde. Alaa. Kono leydi julɓe, leydi julɓe nanngondiraali piirugol haa hannde pinkaari manki ma sarde kombaawal manki. Ko honto ɗum woni iwde? Ko honto woni addude ɗum? Ko fii honɗum? Ɗum ɗo fof ko haɓugol laa ilaaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Kono le ko Allah fodi kon e senngo maɓɓe, inna alladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fa sayunfiqunaha summa takunu alayhim hasara summa yughlabun. Allah daali, yimɓe heeferaaɓe ɓen, ɓe dépensay jawle maɓɓe ɗen fii yo ɓe haɓu diina Allah. Fa sayunfiqunaha. Nde ñande enquête waɗa e leydi goo, mi alaa innitude leydi ndin, mi alaa innitude waɗuɓe ɓen. Tawi leydi je wondi puissance, moolanaandi, jeyaande e leydi ɓurndi dolnude e nder aduna Allah on, no dépensude lewru kala lewru 500 millions de dollars fii liɓugol leydi julɓe. Ɓe inni jooni ɓay ɓe dépensii ɗum haa ɓe inni marsaali. Ɓe inni hannde kadi ɓe accirii ni. Qur'aana goongii ɓe dépensay, wontana ɓe nii se ɓe foolee kadi. Mi sikki noon jooni ko ɓe heɓi ɓe moƴƴini kon, naa telen to woni ɗumannoraade. Jooni ko telen ton dey woni ɗumannoraade, maa fii jooni aani. Ko wannoo mo ɓe nanngondiri on, o wi'eteeɗo Allah, oo ɗoo mo ñeeñini haa nanngondiri e o, haray an sorto wonaa ɗaa heɗodoɗaa ɓe. Ko ɓe eɓɓunoo beru julɓe ko naatata ka maɓɓe kon, hari ɗum no eɓɓaa, hino kalkilaa haa moƴƴi. Jooni ɓe anndaa ko njelo won naatude, wonɓe sintirde no naatirde bawooɓa. E ɓen ɗon fof le, ko wi'uɓe laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, jiidotooɓe kadi wi'ooɓe ɗum. Ton kadi. Ko ɗum waɗi, musidɓe julɓe tedduɓe, ko yen hamdino yetten Allah subhanahu wa ta'ala. Polgal ngal Allah subhanahu wa ta'ala fodi ngal, ko ngal laatotoo ngal. Allah daali, "Wa laqad katabna fi zabur min ba'di dhikr anna al-arda yarithuha ibadi as-salihun." Gondi, men farli, men farlino, "Wa laqad katabna fi zaburi." Kala defte ɗe men tippini ɗen fof, hari men winduno e nder majje ton, men farli wondema ko lislaamu on gañoto. Kono tawi kadi ko min ba'di dhikr, hari taw men windi ka lawhil mahfuuzi taw. Hari men windi ka lawhil mahfuuzi ko julɓe ɓen gañoto harete. Non si men windi non ka zabuuriji defte luttuɗe ɗen, ko honɗum windi ɗon? Annal arda, no ndi leydi ndi yi'oton, yarisuha, ko ronata ndi, sakkitora ndi, fewja e hoore mayri, ibadiya salihuna, ko jeyaaɓe am moƴƴuɓe. Amma ko bandi jokki, bandi ko e perdi woni, ɓe jokka e mum haa ɓe purɗa, yalta pus, ta ɓe waata dartaade Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu ɓurɓe ɓe ɓeeɗo jogagol doole, e ɓurɓe ɓeeɗo jogagol hakkil e faamu, ɓe dartinoke kaa ɗo diina, Allah halɗiitima. Daali, "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi 'Ad, irama dhatil 'imad, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wa thamuda alladhina jabu sakhra bil wad, wa fir'auna zil awtad, alladhina taghaw fil bilad, fa aktharu fiha al fasad." Ko daali, "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi 'Ad." Ene a yi'aali, e ngalɗinaali ma, a yeetaaka, a humpitaaka haa hannde. Ko honno jooma ma wattinirno aadinkooɓe? Aadinkooɓe. Ko honto kamɓe e Allah gere on, ko honto ɓe gaynunoo? A humpitaaka fii ɗum. Yimɓe joomiraaɓe doole. Ñande annabaajo maɓɓe o wi'uno, "A, Allah wi'i dey wo o halkay on." Ɗum woni kirɗi ɓe. Sabu ɓe jiɓii sino woodi ko ɓuri ɓe jogagol doole, ko waawi ɓe halkude. Hari ɓe jiɓii ɗum. Ɓe inni, "Man ashaddu minna quwwa? Man ashaddu minna quwwa?" Ko hombo ɓuri en tiiɗude doole? Mo kala wi'a, "Man ashaddu minna quwwa, man ashaddu minna quwwa." Ɗum woni ɗon. O wi'i wonnama wo ko wi'etee Allah ko wo halkay. Hara no woodi ko ɓuri en doole. Hii, Allah subhanahu wa ta'ala formani ɓe koforu. Haa gasi mooɓindiri ɓe, ɓe fof maɓɓe e ñalaande nde tata gooto yaata hayno, ko fetji moolanaaɗi. Hawtindiri ɓe ɗon o halki ɓe nde woote. Jawwaali tan. "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi 'Ad, irama dhatil 'imad." Irama ko saare maɓɓe nden, capital économique maɓɓe ɓurɗo njaltude. Hakke maa ko building ji étage gratte-ciel waɗa e leydi ndin, Allah daali ko Irama ɗum ko saare. Dhatil 'imad, joomiraande maadiiji toowuɗi moolanaaɗi sattuɗi. Hari kamɓe si ɓe faalaama waɗde étage, ɓe besoin-naaki e piyugol birki. Ɓe ndaaray tun fello ɓurngo toowude, ɓe naata e maggo, ɓe jassa fello ngon, ɓe waɗa étage ji e chambre ji e toilette ji nder ko ɓe faalaaka. "Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad." Sifa ɗen ca'e, e tiiɗugol majji, e dolnugol majji, e labegol majji, e architecture majji on, kañum e laawi e lotissement majji on, haa aduna lanna. Sifa ɗen darnitataake aduna. "Lam yukhlaq mithluha fil bilad. Wa thamuda alladhina jabu sakhra bil wad." E Samuudunkooɓe ɓe, joomiraaɓe doole, arooɓe e pelle, e ayɗe, gasa, waɗa suuteerenji haa gasa, bunkeeji, darna ko faala. "Wa thamuda alladhina jabu sakhra bil wad. Wa fir'auna dhil awtad." E Fir'auna joomiraaɗo pontinje. Ulamaaɓe wii, on, ɗen pontinje faandaaɗe no mari firooji ɗiɗi. Hakke maa ko force armée Fir'auna on foorunoo e envahissugol pays ji leydi. Si l'armée makko ɗen attaque leydi haa gasi. Si ɓe attaque leydi, ɓe nanngay leydi ndin, ɓe jogoroo ndi, wa tuma guri wallinaa fempa, guri ndin fempa, si tawi ndin no woodi kadi memminoo ɗon. "Wa fir'auna dhil awtad." Maa ɗum so nanngiino gaño makko, ko yo walli mo o fempa mo haa gasa. E Firawna joomiraaɗo fotti. Alladina tagaw fil biladi. Alladina ɓen tagaw bewɓe, bewri geddi e tooñe e wargol e jattugol. Sifa ko ɗe bandiiji aduna Allah yankooje bewi e hoore julɓe ɓen e hoore aduna Allah o. Saaƴingol bombuje ka ɓe faala, jara ko ɓe faala. Alladina tagaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Ɓe ɗuɗɗini, ɓe hebbini e nder caye ɗen bonondaaji, bonondaaji tooñe, bonondaaji wargol, bonondaaji ɓoorugol yimɓe ɓen jikkuuji maɓɓe moƴƴi hakkunde chaîne télévisé ji bonɗi, sansooji jikku bani Aadama. Fa aktharu fiha al fasad. Fa sabba alayhim rabbuka sawta adab. Jooma maaɗa juuri e hoore maɓɓe lette nooneeji muuseendi e satteede. Jinɗi ɓay o regili ɓen ɗon haa lanni. Mi sikki fii ɓen ɗon no woolee fii mum, Firawna e koneeli mum ɗum yaadinkoɓe. O lanndike koye sa yii batte maɓɓe ko hal tara lahum min baqiya. Haa hannde a jinɗi New York e ɗuuɗude yiiɗa aadinkoojo, ma yiiɗa Firawnankeejo, ma Samuudankeejo. Ɓen ɗon o regili compte maɓɓe on haa lanni. O wi'i, "Inna rabbaka la bil mirsad." Imo ɗon mo sabbi bandi kadi. Waɗɗo ɗum ɗo on fof regili ɓee ɗo fof, o wi'i imo ɗon kadi. Mo sabbi kadi bandi yo ɓe ar. Ko ɗe bandiije jokkuɗe ko jokki kon e dow julɓe ɓe, Allah wi'i no sabbi ɓe. Himo fodi ɓe sifa ko o fodi ɓeya. "Wa inna lilladina zalamu zanuban misla zanubi ashabihim fala yasta'jilun." Bandi tooñooɓe ɓen, hino woodani ɓe no sabbi ɓe memande, lette, piyande, jaasineede, sifa ko ɓeya heɓunoo ko, hay si ɓe hawjaade. Luttana en hannde kadi, si wanaa yettugol Allah subhanahu wa taala, jannga, annda lislaam on, annda ganndal ngal, hiwa ɓeynguure mum nden e ɗi boneeji, tinndina ɓe aqiida selluɗo, tinndina ɓe deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo, nanngina ɓe diina kan, anndina ɓe polgal ngal ko kamɓe jogii, lo'ere nden ko heeferaaɓe ɓen woni ko jogii, ko Allahu lan ɗon foolata, wanaa bandi heeferaaɓe ɓen foolata, Allahu lan ɗon mo foti wondema kanko gañoto. "Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli." Allah farli ko kanko e nelaaɓe makko ɓen gañoto. "Inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad." Ko o walloowo nelaaɓe makko ɓen e jokkuɓe programme makko kan ka gurran adda ɗo, e ñande kala ko seetuɗo immoyi seeditagol, polgal ngal koye junngo gonɗinɓe ɓe woni. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Laawol kisal ko laawol.